Ka ndiyan ɗan iwrata ɗon dow, yana ka leydi. Français ɓen ɗum cascade. Kono ɗo inte ka Pulaar. Adre ma. Hono cascade inte ka Pulaar? Ndiyan hibbayɗam. Ha? Ndiyan hibbayɗam. Ndiyan hibbayɗam. Awa bandiraɓe wallite. On jarama. Inde nden fii ɓe annditaali on ɓe. Min ko Fatima Diallo. Fatima Diallo, ko honto e Lagine? Ko Labe woni ka amen. Kadi ko non keɗa? Fatimata Diallo. Fatimata Diallo. Fatima Diallo, Fatimata Diallo. On rewɓe ɓen. Kono ɓe nta chaîne ko wattoton kon? Ko koɗol. Kono ɓe innata boucle d'oreille? Ko koɗe noppi. Ko honno ɓe innata bracelet ka Pulaar? Mulle. Mulle. Si chaîne e boucle d'oreille e bracelet hawtindirama, ko honɗum noddirte ka Pulaar? Ko cuɗaari. Ñanda. Ka cuɗaari ɓe mari ko on. Si mi inni on ka Pulaar océan, ko honno ɗum noddirte?